ceerte ɗe. ceerte hakkunde jangde almasihu e jangde muhammad helle ceertal hakkunde funaange e hirnaange ni jangiɗaade ɗumen ena laaɓtina wonde en jogaake lasli gooto rewtude haala ngam jabanireede en juulu wona duwa o hadis abu hurayra ene laaɗo wi baddu subhanallah sinaara wodni allah e cagol juulo kala laabi 33 wondude e 33 alhamdulillah yettode wodni allah e kadi kabarullahi allah ko mawɗo laabi 33 ɗum koko timmi laabi 99 tawa kadi jooma wiruno e timminde temedere nde la ilaha illallah woodani allah wona allah goto baɗaɗijo ngalanama wodnimo laamu e jettor kanko woni koddirowo kala hunde on mbaɗowo ko wayi noon yaafete bakatuji mum hayso tawi ɗi kewno ha wayno firel ngu fi geyt ni kono seydi almasihu wino e nder linjil so tawi oɗon toro wata kebbine konngoliɗi ngalana foore no hefreɓe mbaɗata ni ɓe cikkita ko ma allah heɗoɓe so ɓe kebbini haala oto ñembeɓe ngati baabo ena andi ko cohluɗon haade mon namdade muhammadou jangini reftude haala laabi kewɗi ngam yafanede bakatuji tawa almasihu o jangini wonde yaafuye tuggi ko woni e bernde wona hewde haala